o beddo riddem wodi de annabi wiya yalti aduna sahabaabe biide gaño gor hen fof anani de fodde no jillondirno e makko fodde no korsa mum wayi e makko fodde no boydiri e makko korsa ka beydi gor hen fof de o yalti aduna sikkata ko kanyum yaltira aduna gor hen fof ronki jaggude hore mum anani de ronki wadde hore mum maîtriser kanyum e hore mum wi ene warto ene maaya gor hen fof dum so wana mo sayidina abou bakri artini artiri hakkillaaji mabbe kambe fof bidebe ko halkaade gor hen fof wi kene maaya de nelaado yalti aduna wodi amma mo khalidu hu so tawi ko jillondirdo e nelaado allah fa zaidu ko beydido arraham e korsa ajimalikanena lillahi darul ladhi karkana madiyahu jazaahu mawla wa khayra ala khalqi kullihim ajimalikanena ta والاتزاز حين تذكروه وحب القرآن وأصحاب له الكرام wadi anani de wiyama de ndeɓe garti wolde Uhud anani de eɗen gandi wolde Uhud ko wolde musnde e nelaɗo Allah wolde musnde e julɓe ndeɓe garti wolde nde goto e rewɓe lansar yankoɓe anani de nde wonno eɗen gandi so wolde ne arta ene waɗi ɓe ganduɗa ɓeɗo gadato artude kamɓe gartirta habaruji adinoɓe arde ɓe addoɓe habaruji ɓe goto e rewɓe lansar yankoɓe ene namdomo taw anani de nanallaji ɗi gartino ko adi ɗum nanallaji garti nanallaji ɗin wona belɗi wonde julɓe polama wonde nelaɗo Allah warama anani ɗum ɗo fof ɓe nanti ɗum goto e rewɓe lansariyankoɓe omo namdo e dental gadigal ardegal adinoɓe arde ɓe o wiɓe maga fuila bi rasulillahi o wi anani holko heeɓi nelaɗo Allah on wimo gad ɓutila zawjuki anani de joom galle ma warama faqala o wi maga fuila bi rasulillahi faqala on wimo kadi lagad ɓutila abuki bamma warama faqala o wi maga fuila bi rasulillahi mbimami ko holko heeɓi nelaɗo Allah o wi ɓultu mbimi an anani de faqala laqad qutila akhuki mbimomi anani de bane gorko warama fa ɓultu ajibni mbimo debbo o wi mbimomi jaabomi min wona ɗum namdimami holko heeɓi nelaɗo Allah faqala o wi laysa fihi illa alkhayru ma fi rasulillahi illa khayran o wi heɓani nelaɗo Allah so wona jaam heeɓi nelaɗo Allah tan ko jaam heeɓi ɗum ko moƴƴere anani de ɗum waɗi o wi wadde so tawi tan heeɓi nelaɗo ko jaam andu ko jaam tan o wi gorko ma mayi debbo bamma mayi anani de bane gorko mayi o wi ɗum ɗo fof ko seeɗa e aduna o wi ɗum fof ko seeɗa e aduna ɓaade tan nelaɗo ne wuuri o wi anani de ɓaade tan nelaɗo waraka o wi anani de ɗum ɗo ko seeɗa e aduna gorko ma mayi bamma mayi anani de joom galle walla mbiya anani de bane gorko mayi o wi ɗum ɗo fof ko seeɗa o wi ɗum fof ko seeɗa andu anani de ɓuuri hulɓinade ko min mbiya kam nelaɗo Allah warama o wi ɓaade tan nelaɗo ne wuuri ko heddi ko fof ko seeɗa ɗum woni ko mbi Allah wino annabi o awla المؤمنين من أنفسهم وأزواجهم وأمهاتهم لا بد أن نبي أبرنا أن فف أبرنا أن ورب من أبرنا أن باب راب من أبرنا أن من راب من يم راب من أبرنا أن فف نودي أنا نيد أو بعد هن نلاد نوري خجمت هكذا كان كده بو أجابي دم نودي أنا نيد نودي أو سيد الحاج مالك ويد أما مخالده ستوي كجيل ندير دو أن لادو الله أو فزايد أن كبيج دو الرحمة كرس سابوي دم كرنا أبو ردي دم كان كوني أنا نيد نسويني هلا كنا بوي دي جد سكير رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الحاج مالك وي ان وبادنون وي النبي كو باندو ليندو وي النبي كو جوم باندو دوغوني وبادنون النبي كو باندو ليندو اناني دي او وانا نيدل تشيونغل في اعتدال الخلق وندودي اي فود دي تاغو اناني دي هكذا او وانا نيدل تشيونغل كونو نون تاغو غوني فوتي دي بورتاني وانا اناني او سيفورتاكي بوتال الا النبي كو باندو ليندو كونو كو في اعتدال الخلق وندودي اي فود دي تاغو وي مخبره هم بيتورد النبي كونو نون كدي مرآه يير de annabi yashhadu ene seedo ɗum magata haza o ko fandini min karamin e teddugal o wi sa yi nelaɗo Allah tan a andat ko joom gueɗal saka a andat wona neɗɗo mehude kala nde Allah waɗi poɗɗa e nelaɗo Allah kucciɗɗa e makko a andat nelaɗo wona neɗɗo meho eske rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam a andat o ko jiɗaɗo dokkaɗo o ko ballaɗo eske rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi o wi anani de o wi mahbaruhu humpitorde nelaɗo Allah mir'ahu yiirde nelaɗo Allah yashhadu ene seedo magata haza ko fandini min karamin e teddugal wadi Seyd el Hadji Malik wi in ɓulta so tawi a wi an kalowo o wi in ɓulta sa wi Seyd el Hadji Malik a wi kam
o wi sa haali an kaanowo a wi kam ada nabta an de Seydil Haji Malik a junnima fi tawsifi e sifa nelaaɗo Allah, sa wi kam mi junnima e ko kaalanmi e nelaaɗo Allah ko, ɓultuna am mi wima an hakay mi junnima min kay ko min tigi junni e ko ciforomi nelaaɗo Allah ko, kono heɗomi mi haalanma kullul magami, kala magama lahu ene woodani ɗum haqqun andude kala magama ne jogui haqqede, fala tadimi wototoñ magama de wototoñ magama andu fo kala magama ene jogui haqqe, ko nonne kadi sifa annabi sallallahu alaihi wasallam fota rabbiɗinede foti ko junnede, andu ɗum ɗo ko magama makko foti noon, ko gueɗal makko foti noon, martaba makko foti noon. Ɗum waɗa wi in ɓulta sa wi ada nabta a junnima fi tawsifi e sifa, sa wi Seydil Haji Malik an de kam guila ko kalannoɗa ko fo a junnima e sifa nelaɗo Allah, mami wiya minne kadi ɓultu mi wima naam ko gonga mi junnima kay, kono noon kullul magami kala magama de lahune wodani ɗum haqqun andude kala magama ene wodani ɗum haqqe, ɗo noon ko magama sifa annabi, ɗum noon ene jogui gueɗal, ɗum noon ne foti junnede, fala tadi mi wototoñ magama. Ko ɗo min mbaynorto on ɗo damal ngal haaɗi, ɗo min kannata damal men battugal nogas e jeeɗiɗi, kalaten ko waɗɗade ɗoftade annabi e waɗɗade yidde annabi sallallahu alayhi wa sallam e waɗɗade rewde sariyaji ɗi annabi addani en. Ma en garoy hen e damal men pangal e altine paaɗo, so Allah hokki en hawrude hen, yo Allah hokku en hawrude hen, yo Allah jaɓan en golleji men, oɗon jarno oɗon jaafo, min jarlima min jaafima, kala ko fewi hen koto Allah ummori ko oñi hen ko neɗɗo wayi noon timmani, oɗon jarno oɗon jaafo, min mbi on ko ɗo tan min mbaynorto on. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. I'm a